Jewte. Oui. Jarawa ñamnen mbeɗa gummi galle ole en mbeɗa ara mbeɗa yewta an mbeɗa wima sukaɓe no yabbe e dowom après a wonde woyde mais noon mi yiiɗade mbiɗa haala e an aɗa woya jeeno wat feere si miɗo haalere an gacca ngoygol emi yaltina bojjide ma welatami par ce que an a andi min miɗo yiɗima Allah no seeri aɗa andi miɗo yiɗima mi yiɗani noon miɗa haala e an aɗa woya sababu pour biddu ɗum ɗon welatami de si miɗa haala e an mi haalani pour ya woya mais si min haali tan aɗa woya fira firu biddu te Allah hokkata amen biddu wona men hacci ɗum ɗon welata kam Tija min mbeɗa andi ko kalɗa ɗo ko fof ko gonga kono Tija min mbeɗa andi goo aɗa yiɗimi Tijjani aɗa hursinimi gila ndessodirɗen faade hannde mi meeɗa dañde ko muusimi e nder suudam wona ko mbaɗɗa kam wona ko mbiɗa kam teddungal debbo dañata fof a waɗni kam wadde min mi yettirat ɗum ɗon Allah kala fodde poɗɗo waɗanede debbo a waɗani kam hande to darimi e gijiɗa ɗum fof kona jewɗomi wona goɗɗo mo jewanmi min kono ɗum fof waade noon welani mon cœur gonden bientôt 10 ans de mariage ɓiɗɗo wayani e galle sinno ko sagam ko min rokkoto hooram tawonno ken dañi fruit d'amour no cohlimo hakkude men a haali haala o fof a haali sinno ko an a joga mais wona an a haali fof noon sinno ko an a jogat wona an wona min ko Allah wallahi ko Allah mbeɗa andi kadi ko Allah par ce que mbeɗa andi so win min tan wonno dokkowo hooram en dañi ha heewi kono noon welani par ce que hunde nde ganduɗa nde koye nder ɓernde wonata so mbeɗa waya wona sabu so mbeɗa waya wona tayere pour min mbeɗa waya wona ko kalɗa haala sukaɓe ko wona ɗum ɗon fof kono ko ɓerdam ƴogata tan e gillame ma faade ma somi yimaɗa juuɗi ɗo hay seɗen jebto ɗo télé somi yi cukalel yaltinama e télé he tan ɓerdam gasat kono noon mbeɗa wimaɗa yerloɗo yaafo par ce que mi yiɗani hay hunde ko mettuma Jeynab haali ko watta ko fodda haalde fof a haali mais Allah
ko wi ko anana Allah wi ko dewgal mais wiyani ko beddu kono no wayno gasi inchallah no wayata mbeɗa andi welani muusi mi wima mi woyata mi haali ko woni ko wona gonga weeɓata kono momi waɗi ɗum jin sababu ndema ala probléme inchallah rabbi an tabina wadniya Aiza. Wa Amadou an ko mbatta suudam? Dara sohlumo tan. Ala min gorko natta suudam? Kono min kay mbeɗa foti nan suudu ma anne. Ala hay kaalidu natta e nder suudam. Kono min kaali min mbiɗa rokkam hakkille ma seeɗa tan. Ala hokkude hakkille a fotani nadde e nder suudam. Kono mbimi wa seeɗa tan anne denndiraguinam anne wonde sago ma. So babam tawimo ɗo walla yayam noon? Baba kam hulani kaw kadi ka ɓiggu ka ɓi kaw ɓe ka denda. Noon mbiyata? Wallahi haydara o wiyata wallahi. Bahno ko jiɗɗa? Haydara so wonano way tan tangole muccingel tan wiye tuf fedde mbaɗa har jang. Nden hen. Mbi min on ko jakim seeɗa kaali mbeɗa hawre makko joni yeeso ngo no suuka yeeso ngo nano komo huɓɓunowo ñande fof hande ngo ɓuuri huɓɓude noon han kam ko criminel tan omo joni Kalidou o kam ɗo e babam baaba kawo e hoore eyi koɓe duhɗuɓe ɗo duho wuldo sa renni i Kalidou wi ko 10 millions yiɗi 10 millions babam wi mo heɓtama haydara ɗum woni ko fasata ko to woni ɗo min hooram tan mbimami jibinama ha ponmi ni no ponni hay ujunnaji nogas tan teɓɓet neeɓ tan taman mi feerat ɗum jaggo saka 10 millions cay Amadou oto waram jalede way Amadou annda heewi cahan Babu 10 millions woɗani coccorgal e Kalidou allahu akbar somi heɓno 10 millions makko an hami naati oɗo mali camion ngaji wona godde camion ngaji nayyi gaddanɗi an mi yoppoyo Dakar ɗum Allah aɗa seedi o wona am noon ndax kanko il est irresponsable o wawa liggade Kalidou ko kay jooɗittama mo leli on hay goto totamo 10 millions Kalidou bewi de o yahata mo fijiro ɗum Kalidou be bonnat boom nde tekkere kay mi ettaki 10 millions o hay ujunnaji sappo fotani weeɗe el ɓurguel kede o wiwere kaw tottotamo saabu min jaɓata ɗum boom boɗɗe naata e kaali wat feere tottuma 10 millions an wallahi ka weeratama fekke boɗɗe morlam o antenne TV5 kuɗaɗa ɗum an kam ko woni ko wonata ko musma a andi tan tina tan piiɓa yeeso ma baba galle komi jiɗɗo andindema walla yidde namdadema an holko woni hakkude ma e Kalidou hakkundema e Kalidou e ko fate ko ɗum Kalidou ko ɓinguel ma ko an jibini Kalidou mais mbiɗa ƴewtidi kala ko Kalidou namde ma jaɓata tottude ɗum an joni an Kalidou sa tottanima hol tottowoma jiɗɗa ko yalta o wujjoya walla o yalta o waɗa ko fotani wadde ok wadde ko ɗum musma ɗum muusimi ok ɗum tanma piɓɗe yeeso ma e subaka he holno mbaɗanmi ok minen tawi mo to uno jooɗi yeeso ngo nana sa wirtini hen almet tan huɓat on ko ganda yooɗani ok an jinggandama an jinggandama ayi Yacine Kalidou
kanko woni afam gorko babba fetti biyum kono añaani mo Kalidou wona debbo ko gorko dans les normes somi yalti leydi ndi jaami voyage Kalidou fotno lomtademi go Kalidou fotno jooɗade caggalam Kalidou fotno wonde bras droit o jabani liggade yaltata galle o so wona fijirde yaade sale baba hokkam 1 million baba hokkam 500 000 baba hokkam 3 millions pour hol ɗum sinno sa hokkinomo ha kalis omo yaha o nanna ɗum e projet goto jiya aha oɗo de omo yiiɗi nafde oɗo de omo yiiɗi wonde kala ko tottudama o yaltina ɗum o fijiroya ɗum en mboɗo jogui kalis mo nawata mo fijiroya ɗum an saɗa wawi ɗum ɗon min wawa ɗum ɗon na ko noon jiiruɗa na ko noon tan jiiruɗa ɗo ene moƴƴi ha maya wona ndol jiirumi poɗɗa ko haalandemo gonga o yalta suudu makko o yawo liggoyo ɓuri ko jorata ko omo mooma hoore omo morlo hoore kala no wayi noon ko an waɗimo noon kala no Kalidou wayi tan ko an waɗimo noon cikkuɗa no wayni no ina welimi cikkuɗa no wayni ina welimi Kalidou mboɗo hersa ni présente de mo ko bien ko woni e makko par ce que wona gorko o jogaki jikku gorko nofru malade fuɗata koye hoore malade mi tottotama hay mbuudu so taw ko ɗum tan ma tikkude noon ba ma tikkanam par ce que mi tottotama hay dara il ne mérite pas rendre à César ce qui appartient à César non tubaɓe wi ah bon ouais e ene moƴƴi ha maya wala caɗe mi nani haala ma no feewi a jarama merci moƴƴi e hokkam lawol ɓen koyɗe ma mbeɗa ɓenna ko woni ha garɗa ɗo henne ƴoɗɗa ɗo ette ko mbimami ko wawaɗani ɗum ɗon adamani mbeɗa moƴƴite ha kaala rewɓe wiyanima guilay salon yaltininami 12 ans mbiɗo yiiɗi ɓortude ko ɓornimi ko joni an yero joni an fof woni probléme ma holko hatma ɓortude ko ɓortuɗa ko a ñawani a sofani aɗa jogui juuɗe aɗa andi ko ɓortotonɗa nan nder armoire ya ƴettoy min yaltinono ɗum hooram ou bien an yaltinono kam ɗum yero aɗon ko woni waɗa an ka jijjiɗo koye 21e siècle ɗum woni ko kalta ɗo koko ƴeeŋi de e ɓortanam paɗam ga a soccanam ɗum ƴeeŋi kadi saɗa yiɗi saqqal a ƴeewoyto min ko ɗon tan kadduɗen haala ka mi wawana ɗum Yacine mi teskiti ça fait presque 2 ou 3 ans mi dawata mukko mi jippo ha mbiya kam massa coon somi ñaguimama ndiyam biyata ko mujjuranima andude frigo o mi ardata e sehlabam ha dokkaɓe teddungal Yacine a resanimi de min resma est ce que rafami ɗum yero ay min hande no jeerama ɗo hande hoore mum ni hande haalkami hattanani ɗum de kadi ko an ko ƴeeñi tan kalta ɗo ko ƴeeñi guila e mamiraɓe
ɗum jeeŋi an fof ko jeeyi eyyi koko ƴeeŋi ya ƴettono e hoore ma aɗa jogii juuɗe aɗa anndi laawol armoire larna Jiiɗi haala kam ko ni ngoni min. woto noon kala ko neɗɗo hirsi haalantama ko heddi ko haalano to haal ko haala jam ɗum jaabi armoire coktiɗo ma kadi min namdata annda to coktiɗo ma gonanma min de Allah sirrinam palema